السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أود بعد تعليق فيديو من لديزني فو. ويكو تشير نجا. ويكالا مجاباني ويردو تجاني. كو حاسيد ويدي ويدي كونو بادي كو حاسيدا. بندن قول فيواني كو حاسيد. Walla ko majjudo walla o jangani il faut ko pamin gido gote da lima la ya'nik kadi ko toddi mako ko dum kanda jabade video mo bammiyo mo TikTok wiata 10 minutes ko 5 minutes annana ni kalmi fof hala lawol hay goto wana mi anda labidi wana mi da majji wombe labibe ko te fu medan mi non minen mali babron ko be santan falike ni ma falika me ina sira fara chamando dubi sap ada aina bamdi so tana so tawi annana ni ko bamdi di kalata ko labi kewdi a andan dum e ladde woji men ko kalden ko ayeji de tan kalden biiden holi jogiido tan dalilu adde wi ayede ko de nuskaade so tay tan joomu jogi de ladde kon sen kali hala ayi qur'an neddo addani men do lawol tijjani ko wi ko wi imma hasidagal hol ko tijjani lawol mun wadi ha ko med hasidano dum mino mbele be bonno dinam kaane wala hokko mbadi hol ko be joggi e lawule hamed hasidanobe hen ko tobbere men namnima non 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 wiye ko neddo mbari mon ko haali en nani ko non ko mijiara hol ko lawul tijani jogni kam min abdullah bokar cham hamed hasidanodo ko lawul gol ne wala ko yimbe lawul gol koddidi amen andi kam mi wana on go o wi walla ala jomun jangani hoko jangami hoko holi jangde de pandi da do gomi jangani ah pular de win hiptina o so mani jam hiptina o so mani jam ay qur'anen hale hala len hale ana da hala hala lawul ewa so tayi ay wi ko andi mi a jofta ko hore ma kadi pamen nuko goddo kadi tijjani anke vere vere mo ngonduden tijjani anke sabu neddo wawa enen mbiyen ɓurde men famde tijjaniya jibinaɗo e tijjaniya mawne tijjaniya jangi tijjaniya jaggi tijjaniya min ko o mo kaldata o ala ko mbawmi witade saɗa hecci kam noon basi ala ɗum kanta an hecci kam men duuɓi capanna e joyi jarate hen saɗa dow ɗum ɗum kam basi ala hen min wima an idi kam muhimmo ko jiɗɗen wiide jiɗɗen wiide ko adinde aɗa werlo neddo ko goni yaw ko werlo da ko ko wonta est ce wona an vere vere tijjanenki dugde taake lawol tijjanenki vere vere tijjanenki a tawata ene sayfita ko wona tijjanenki Allah minen ko min gande tijjanenki ko hala ko hay shekh tijjan hor mun wi wato yewtu lawol ngol e do mo ganduda yida ngol yidana bi bo ansa jodi me TikTok a haalir hono ndani tijjanenki jon ko jidda ye jidda ko yennede wala jidda ko lawngol yennede min non haaja mala haysa yenni kam min sagana gam ko heddi ko Allah ko kaldin ko dum ko non hetino ko min wadi video badda hen commentaire mi anda homo baddata do wonde kala mo jabani eske pular o ada wayu mo tawa eske ada wayu pular mi sembida ko kala mo jabani yaw kala mo jabani ƴeewa mo to gonɗa to ɓe jaɓani ɓe ko holko ɓe goni e ma wona min mbiɗa noon sabu soko min tan mbiyata ko an mo jaɓani o mi fama haala ka kono a mbiɗa ko kala mo jaɓani wirdu tijjani ko haaside jon ƴeewa mo mbiɗa haaside wonɓe ton ɓe gonduɗa ɓe jaɓani ɓe
mede yedana dum dum may dum jina may hay lawol nelado nokko addi ko ene yedda sago heddi wombe gunta ko endam mako bande en jabaani mede yedana wasta wonde hen wato wonni jonno adibe lawol be non hono be biite kadirian ko ben ben nguri mayan ben ko be goni ko be hasideji an hali ko be majjube ko an hali kala mo jaggani lawol gol kala mo irraki gol ko hasid dum wana min tan baddu da non ala kala ko kala fof neddo sona hala yo jew ko hala ko hade mun hala sabu sa hali hala hala ga kala daga aka way jaggude ma an hore ma kaldo saka yamiraka muqaddam mo gandumi wallahi yamirta ma ya jabon lati piske ndatame be kan kala memdo lawngo ko Allah yoftonto jon mo Allah yoftonto ansa dreemo da hala saka do yakala mo jaggay kala mo jaggani gol walla kala mbida kala mo jabaani war jaggude Aisha Salima sa jagga aw joni qadiran ko be to batta dum qadiran ga dande ari ni qadiri ari ko fergo de la sallallahu alaihi wasallam yare dubi temedde nay e cappande jeedidi qadiri Abdul Qadir Jilani dubi cappande temedde nay e cappande jeedidi a ha holti jani ni nde ari fergo de la sallallahu alaihi wasallam yare ujunere e temedde cappande joyi est ce que mbaba de comparer waawa bo kanko est ce que yuti jani wallo yani o yani est ce que nado ne jabana ko yani kanko o est ce que mo jabana ko yani o jabanta wadde den non wana min tan biida so tayi nado ne fama halaka kallaka ana faltaki do hay goto sinno joni a wiino kam an kaldo dido bindidi a jabanani tijani a wadde ko hasina gal gonduda a jabantabe walla ala a jangani haa dum watta ta'aliq mi anda ko min kallata tammi de wonno aduna fo kaldura den nana e hunde la ko biten wa man sha fa man sha fal yumin wa man sha fal yakfur so neddi yidi jabba ko kalden ko falillahi alhamdu so neddi yidi non yo salah allah non halitu nokku goddo so njumantu mbale yon suratul an'am allah hali wi wa minhum man yastami'u ilayka wa yuwan jabba wa nanobe halamabe kono wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu min badan noppi mabbe di ombode pisi so tawi woni chalido wadde so Allah wadi yasalo ay hunde o jalla la qulub akinata yafqahu wa fi adanihim waqran ombode ngoni hen holdu walaw hay so tindube tawi be ji afami kullu ayatin ayat wat tampin horma be jabata ko Allah gaynir ayat ko hatta yujadiluk habe ngara be jidduma an nelado bo nelado yeddama min sa mi hali alaka nelado mo kalimi o qur'ana jippi e munuko Allah wi be ngara e ma be jedduma ay hatta yu jaadalo ko ton daroito yu jaadi luka be jedduma jeddu nelado so yedde Abdullah ko woni en ay hunde Allah fewnam fewnuma so tawi ko kalda ko dum woni gonga yo Allah wattum wona gonga yimbe fo ngandan dewa hen so tawi ko kalmi ko dum woni gonga yo Allah wattum yimbe fo ngandan dewa hen buri e dido bindi dane assalamu alaikum wa rahmatullah ko jawani.